To bangi kisal kewal pelle jogitiɗi ɗe ŋakkendi kisal politique e sikkeji jogaɗi ko fati e janggo leydi ndi ina hulɓini Ousainou Amion Guindo o gonnoɗo jagorɗo tarindi Mali gonɗo joni hoorejo fedde wiyetendi Convergence pour le développement du Mali CODEM. Wonandemo to bangi politique fawde ɓittende lundiɓe ɓe nangugol mabɓe e dartingol golle pelle ina lefna démocratie e bangi faggudu leydi ndi o holli wonde caɗele no hen wonande ɓeydugol cugguli nguura kuuge pawaɗe ɗe e fannu faggudo leydi ndi wondude e jogogal laamu ngal moƴƴani ina adda ŋakkere potal o jokki kadi to bangi rendo jiiɓɗo hakkude leƴƴi leydi ndi ŋakkende kisal e ŋakkende golle sukaɓe no adda fitinaji e nder ka gonka o noddi dendagal ɓiɓɓe Mali ngam ƴellidde ngendi mabɓe ndi fandare makko ko hawridinde daraniɓe ɓe Mali ngam artide jaam e démocratie e ƴellitare dow motonde e ɗum o sakkani ɗum peeje ina hen ñalawma ngam ɓiɓɓe Mali fof kollita metti mum en e jogogal leydi ndi.